ويقول الإنسان ندو إنا ويا أيضا ما مت بلي من كم سمي ماي لسوف أخرج حيا نوايم أمتو بمورت الله بي هewɓe na cikkitiɗum na ɗaɓa wiide ummital ala woɓɓe mbiyata bom ɗum ala kono woɓɓe kadi na gonɗini kono na cikkiti seeɗa kono wiya a hida ma mittu la sawfa o sawfa o wiyani peut être o wiyani pellet o wi ko la sawfa woni ina sikkiti seeɗa na wawi wonde na wawi waasi wonde kono Allah wi koko wonata wa yaqulu l insanu neɗɗo ina wiya e nder ɓernde mum a ida ma mittu beele min kam somi maayi la sawfa ukhraju hayyan na wawi mi ummito awala yadhkuru l insanu Allah wi beeli neɗɗo kam miccaki an cikkitiɗo omo siftinma beeli a miijaki annano wina Allah halaqnahu ko min tagnomo min qablu ko adi hande walam yaku shay'an taw suwa wonde haydara a tagama a wonani haydara kay ittudema ɗo artirma no satti sattani wadde Allah siftinimo ɗum awala yadhkuru l insanu beeli on neɗɗo wiyowo na wawi ummital ara na wawi wasa arde beeli o miccaki annano min Allah halaqnahu ko min tagnomo min qablu ko adi hande walam yaku shay'an taw o wona haybadde fawa rabbika Allah wi wondiri o wondiri hoore makko kanko Allah fawa rabbika mi wondiri Allah lanahsurannahum mami umminɓe mi rendina ɓe kamɓe fof dental gotal ɓe daroɓe kuccita yam lanahsurannahum mami rendinɓe ɓe daro washayatina kamɓe e jinneji ɗi cheytaneji fof daro yeeso Allah summa refti lanuhdirannahum mamin tawnuɓe mamin gadduɓe hawla jahannama sara jeyge jahannama yeddetenoge nge ñande hen ɓe daro ɓe jiiya jisiya ɓe dicca koppi kamɓe fof ɓe kuccida e Allah ñande hen mawninkinare Allah summa lanuhdirannahum deftima min mbaɗɓe hawla jahannama sara jeyge jahannama jisiya koɓe jusiɓe koppi maɓɓe ɗi umma refti lananzi annama min jaltin min kulli shi'atin kala fedde walla kala leñol e maɓɓe ayyuhum ashaddu ala rrahmani utiya mbiya he oto leñol firawna he mbiya angola firawna arga e to leñol namruse en a ɓeni namruse o ara kala dental wiye kaari en hoto dental mum a ɓeni mawɗo o arga e on haaldete taw ade onon wona an rendinanɗo dental gare mbaɗen ni mbatten an noddete taw ñawdeɗa ayyuhum ashaddu ala rrahmani utiyat ɓurnoɗo sattiɗo candallagal to Allah o nodde argay summa refti la nahnu a'lamu min Allah ɓuri andude billadina hum awla biha suliya ɓen ɓurɓe handude e nannede to nder jeygue to wona Allah wi ko fof o faltaki hay goto enen fof en gandede ha jiyen jeygue en jiyan gueɗe noon o wi o nodda sandal ɓe o wiya on jii ɓe mbiya min jii o wiya aywa kanko omo andi ɓurɓe ha andude e nannede toon won daɗoɓe kono won natoɓe ɗon summa refti la nahnu min Allah a'lamu min ɓuri andude billadina no ɓen hum no kamɓe awla biha ɓurɓe ha andude e jeygue he suliyan e sumede nder toon kanko omo andi wa in minkum kono noon ala fo e mon hay goto mon wodani illa wariduha so wona jolatɗo jeygue ɗo manam taccat siraɗi hay aljanna saɗa naata ɗum ko caɗele taw caɗele heddo martabaji no ɓurdi aljanna woni ko oto banggue jeygue kono to waɗete wiya koliɗo hoore mum fof e tacca kala koliɗo e tacca kala jiɗɗo naatayde omona to hakkude ɗon kala bawɗo ndiyam yo lumbu jeygue waɗe ni poom o waɗe dow hen aywa cusɗo fof e tacca golle ma no mbayi fof waɗa ɓurdiri labde fof woɓɓe ndewat ɗon tinani kono kam a rewat hen to Allah haali ko no wuuri wa in minkum illa wariduha hay goto o tagani so wona rewat ɗon yewta to aljanna sono mala tawi golle ɗe ala no mbayi wiyatno tacce tan jan ni woni ɗon wa in minkum wodani hay goto e mon illa wariduha so wona o taccatɗo jeygue jahannama so fo malaɗo o nato e aljanna kana ala rabbika ɗum laatimeɗo dow Allah hatman koko tenki maqdiyan koko ñaawa ko ñaawum
summa refti nunajji min Allah mi danda alladina taqaw ay ɓen hulɓe Allah hay so ɓe ndewi e dow jayi ɓe janata hen wa nadaru zalimina min ɗacca ha joni toñoɓe ɓe as-salatu julde nani yatrukuha kal yahudu wan nasara wa ghayruhum jomiraɗo wi wattaba'u ɓen ɗon oɓe ndewi ash-shahawati dahammeji belammeji aduna tan ɓe ndewi kamɓe ɓe gondaka juulu gondaka dewal Allah dahammeji tan ɓe ndewi Allah wi noon fa sawfa yama ɓen ɗon yalqawna ɓe jolne gayyan ɓundu jayge wiyeteɗi yama ɓe nanne nder Allah noon so wi ina wawi wonde wonat so tawi ɓe tubani illa ay so wona noon man taba on tubɗo wa amana o gonɗini Allah wa amila salihan golli moƴƴere fa ulaika no ɓen yadkhuluna aljannata ɓen de jogori nannede aljanna wala yudlamuna toñangue ala shay'an hay hunde Allah toñata kala ko waɗi neɗɗo andu ko e mum ummi soko moƴƴere omo wawi yobdema kadi o ɓeydanma wono bonande tottata ma tan ko fodde ko mbaɗɗa ko o ɓurtinta innahu kana wa'duhu ma jannatu adnin on aljanna moɓe nannete jannatu adnin ko ni wiyete allati on aljanna wa ada arrahmanu bo Allah rahmanu fodani ibadahu jiyaɓe makko bil ghaibi ko e mbirnide enen fof en jiyani aljanna Allah sifoto e defte tan eɗen nana jiɗɗo fof tinno kala gonɗin tinno beele ene heeɓoya hen kono bil ghaibi on awani ene holli en bil ghaibi ko e mbirnini innahu kono kanko Allah kana laatima wa'duhu fodore makko matiyan koko arata tan Allah fodata ko waɗata kala ko fodi o wi ma ar so wi sa waɗi ɗum a heɓat ɗum sa waɗi tan a heɓat kanko o jamfotako innahu kana kanko Allah laatima wa'duhu fodore makko matiyan koko addete la yasma'una fiha naatɓe aljanna ɓe nanata to nder aljanna lagawan haala mere haala bolle puyɗe ɗum ko aduna woodi aljanna ko haala watka fayida tan illa salaman so wona kisal e calmodiral malaikaji ne calmina yimɓe ɓe a kalnaɓe haalaji moƴƴi walahum rizquhum fiha naatɗo aljanna ina heɓa toon arsugaji ñamde e yarde e fof dendagal dahammeji ko jomum yiɗi ina heɓa toon fiha to nder aljanna bukratan subakejo wa ashiyan e kikiɗeji subaka e kikiɗe jiɗirɗa fof nani ala qadrihima fi dunya wa laysa fi ljannati naharun wala leylun bal daw'un wa nurun abadan o aljanna nan ala ñalawma ala jamma kañum ko hunde nurɗunde tan niɓɓiɗani ha ɓurti leerani ha ɓurti wayani no aduna wayni nangue ari ɗum ngula ha anti ko nder suudu tan mbawɗa wonde ala wona noon kadi jangani ha ɓurti wona ko ma cuddoɗa tan hay sa yiiɗi yaade haaju a wawa wona noon ɓe mbi aljanna wayi kono sa fini subaka fajiri juulaɗo hakkude ɗon e nangue fudde no wayni hay so waɗi hendu ko hendu deƴƴo ɓuuɓndu wowi wande aɗa yiya kadi hunde leerani ha ɓurti niɓɓiɗɗa kadi guitima ne jiiya poussiére ala hunde nde ne deeƴi tan ko noon wayi guleki ala jangani ha ɓurti ɗon ko welɗantade ko ɗum hadde hewɓe yaade wasifa ɗum ko welɗantade aljanna ko noon wayi aljanna ala nangue ala lewru ɓuuɓata ha ɓurta omo wiyato e nder qur'ana kadi la samsam wala zamharira a yiyata toon nangue a yiyata toon lewru firti ko ɓuuɓol ala toon nguleki ala toon ɓuuɓol ɓurtugol ala toon nguleki ɓurtuki ala toon no jiɗirɗa fof aljanna ko nema tan tampere ala lebte ala walahum rizquhum fiha bukratan wa asiya ɓe keɓa toon kala ko ɓe jiiɗi subaka e kikiɗe nani tilkal jannatu llati Allah wi on aljanna nurithu bomin dontinta min ibadina jiyaɓe amen man kana taqiyan ko kala kulɗo Allah noon kulɗo Allah min dokkata aljannaji dontinteɗi ɗi nani wiyama kala mo Allah tagi Allah ina tagani ɗum place aljanna kala mo Allah tagi kadi ina tagani ɗum place to jeygi on anduɓe ɓe mbi oy kala nattoɗo jaayi holle place mum aljanna wiya a yappirti oɗo ko woɓɓe ƴetta tan neɗɗo naati aljanna kadi holle place mum jeygi
ay ko to jogonoɗa yaade wona malama ma goɗɗo ƴettuɗo woni tilkal jannatu llati nuritu min ibadina on aljanna doltinteɗo ko goɗɗo jeyno a ronti man kana taqiya kulɗo Allah tan heɓata ɗum mo hulani Allah heɓata ɗum aɗa rewa Allah kono dewal ma Allah ngal a hebbinani hen kulol Allah ma nanne aljanna hedde damal ɗo aljanna e ɓuuɓ kon jontede camor kon toon tan ɓuur kono aduna kon seeɗa ɗon gonta kono dow ko man kana taqiyan tan kulɗo Allah no martabaji ɓurdiri fof noon neɗɗo ɓeydata summa refti nunajji min Allah mi danda alladina taqaw ay ɓen hulɓe Allah ay so ɓe ndewi e dow jayi ɓe janata hen wa nadaru zalimina min ɗacca ha joni toñoɓe ɓe bishirki wal kufri yedduɓe Allah e shirkoɓe ɓe Allah wi o woppaɓe fiha e nder jeyge jahannama jisiya oɓe disi nani jomiraɗo wi wa ida tutla alayhim ayatuna kamɓe ɓeeɗo heferɓe yedduɓe Allah ɓe nannaɓe jeyge Allah wi laatinoma kamɓe so tawi dursitanoma ayeje Allah bayyinatin ayeje Allah laaɓɗe joom hakkille fof so naniɗe ne andi ko haala Allah woni ɗo sa haalninoɓe ɗum e aduna qala alladina kafaru sandalɓe mabɓe heferɓe ɓe mbiya lilladina amanu onon julɓe kam ayul fariqayni mate on kakkillani on darani pelle men ɗe onon guel pellel moɗon ko on wasɓe ay comci mon jooɗani comci ceekiɗi jogui noon ay ngaalu on ngala onon jeyani minen nomin ngaldi ƴeeɓe pelle men ɗe ɗiɗi hol fedde ɓurde handude e aljanna so tawi aljanna ko haalte kon kono woodi woni toon ko nemaji enen ɗiɗo sen daari pelle men homo ɓuuri handude hen ɓe mbiyani ɓe mbiya alladina amanu wonande julɓe ɓe ɓe mbiya ɓe ayyul fariqayni holi fo e pelle ɗiɗi fedde men ɗe fedde amen e fedde mon ɗe holi hen hayrun maqama ɓurde moƴƴude mbaadi ɓurde moƴƴude maqama jipporɗe so tawi ha joni soko neɗɗo suɓata no so ari yi fedde men e fedde amen ɗe e fedde mon holmo suɓoto ɓe mbiya Allah ne kadi ko noon tan sen garoyi toon ko minen ko suɓoto aljanna ko woni toon ko minen jeeyi woni wa ida tutla alayhim so tawi dursitanoma e mabɓe ga e aduna ayatina ayaji Allah bayyinatin laaɓɗe qala alladina kafaru mawɓe heferɓe ɓe mbiya lilladina amanu wonande julɓe ɓe mbiya ayul fariqayni ƴeewe pelle men ɗe tan woni fo hen fedde hayrun ɓurde moƴƴude handude maqaman e jipporɗe ɓurde yodde wa ahsanu ɓurde ngarɗude nadiyan batirde so en mbaɗi batuji ƴeewe hol batu ɓurɗo yodde kamɓe ɓe cikkata ko jawdi aduna woni ɗum woni hebde Allah jomiraɗo wi wa kam heewi ahlakana komin kalkuno qablahum ko adiɓe min garnin e ɓuure ɓen nde ɓurnoɓe yodde ɓurnoɓe hewde jawdi hum no ɓen ahsanu ɓurno ngarɗude ɓe athathan kaake ɓen ɓurnoɓe hewde kaake wa ri'yan ɓen ɓurnoɓe yodde mbaadi